الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونستعيذك من الشر ما أعاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، وبالإسلام قاعدين، وبالإسلام راقدين. اللهم لا تطمع فينا عدوا ولا حاسدا. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnanɗo en fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal, e hettaare, e gomɗinal. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumin ɗi neemaaji makko ɗo e hoore meɗen. Ɗen toro mo yo newnan en yettugol mo ɗi neemaaji ɗo. Ɗen toro mo yo newnan en goltirgol neemaaji makko ɗin e ko yiɗi o yarli. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala siɓɓe men tawɓe hino nawni, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe. Yo Allah won ɓe muññaade yerko ko jarribi ɓe ɗon kon. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗan ɓe nawnaare nden hara ko montiri ɗum bakkatuuji maɓɓe, hara ko ɓantiray ɗum ɓe darajaaji ka alijanna. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii ɓitteende e sonja e suno e ko ɓe huli. Ɗen toro so yo Allah ittan ɓe ɓitteende nden, yo Allah ittan ɓe sonja on, yo Allah ittan ɓe kulol ngol, yo Allah waɗan ɓe neweende hoyeende. Woni ɗum ko ɓitteende ka dewle, ka jawle, ka ɓeynguure. Yo Allah ittan ɓe ɓitteende fof, yo Allah newinan ɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino nawni, ma hino jogii nawnuɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin nawnuɓe ɓen. Imma ko nawnaare ɓanndu, ma ko nawnaare hakkil, ma ko nawnaare wonki, yo Allah ittan ɓe nawnaaje ɗen. Yo Allah waɗan ɓe neweende, yo Allah montiran ɓe bakkatu ɗi sabu kon ko ɓe nawni ɗon kon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala won ɓe muññagol. Si tawii ko on tigi jogii nawniraaɗo, yo Allah wownu mo dankagol nawnuɗo. Yo Allah okku mo muñal dankagol nawnuɗo. Yo Allah ndikkinan mo nawnuɗo. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurdan ɓe, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okkoren ko dagii ko fawtore mawɓe men ɓen. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e neediiji moƴƴi no wondiren e mawɓe men ɓen. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en du'aaji maɓɓe, barkeeji maɓɓe. Fayɓe men feewɓe, yo Allah tabintin ɓe peewal ngal. Tawɓe hino ɓoyli, hino ooñi ɓe, yo Allah artir ɓe ka laawol. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu balɗe fayɓe men. Yo Allah waɗu ɓe ardotooɓe, yo Allah waɗu ɓe feewɓe. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala en kadi yo okku en ko dagii, ko eɗen fawtora fayɓe men ɓen. Yo Allah okku en jikkuuji moƴƴi e neediiji moƴƴi ko hiɗen ne'ira fayɓe men ɓen. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu en balɗe men ɗen, junna balɗe maɓɓe kamɓe fayɓe men ɓen, haa okkora en nafooreeji maɓɓe. Kamɓe kadi ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okku ɓe du'aaji men e barkeeji men. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo taw ɗe balɗe 10 ɗo, Allah newna en gollugo ko moƴƴi kon. Ɗen toro mo yo dande en woopugol ma ɗe balɗe ɗo. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawaynooɓe raɓɓinɗini e ka suumayee, aray yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo kadi uddital ɗe balɗe ɗo, ko ɓe yancora, ko ɓe hittinira e waɗgol moƴƴereeji. Ko Allahu on ko yurmeteeɗo, sowno sowno addana en ñalaaɗe ma saa'iiji ko tawata eɗen heɓa baraaji e mum. Inchallah, ɗen toro julɓe fof yo newinan ɓe. Nde nawnaare tampinde jama on ɗo, yo Allah ittu nde. Yo Allah, kala tawɓe feƴƴini e maare, yo Allah ko yon ɓe sahiide. Kala tawɓe nawni, yo Allah ndikkin ɓe. Enen ɓe nawnaali ɓe, yo Allah hisin en. Inchallah, Haray ko ñalaaɗe ɓuraaɗe tentinede yo moƴƴereeji waɗe e mum. Haray ko moƴƴereeji ɗi fof mo bee e ko Allah newinani ɗum. Moƴƴereeji ɗi fof mo bee ko Allah newinani ɗum. Hoorugol no jeyaa e mum, juulugol naafilaaji no jeyaa e mum, janngugol Qur'aan no jeyaa e mum, e ɗi moƴƴe, ɗe balɗe ɗo. Ɗum ko sowno o sowno, kono tenti ni fewndo ɗo. Kono inchallah, haray tawde ɓitteendeeji no woodi e aduna o, sonjaaji no woodi, e ngantina e moƴƴereeji, e nganndi enen diina men kan ɗo waawi waɗde moƴƴere, heɓora baraaji buy. E nganndi no woodi dewe goo, ara ko dewal gootal. Anniyoɗaa ngal dewal ɗo, heɓa baraaji dewe buy, sabu anniye on. Inchallah, haray en yewtii ɗo hanki wallugol jamaa on. Ɗum ko moƴƴereeji heewuɗi tentini e ɗe balɗe ɗo. Haray en annditinay sowno o sowno waɗugol moƴƴereeji ɗin hino ittana yimɓe satteendeeji ɗin. Moƴƴere wallita ko aanuɗo, a heɓi baraaji ɗin, sabu ɗum kadi Allah no dande nambaraaji goo, sabu ɗum Allah no ittane nambaraaji e boneeji tawata hiɗa fewndi e mum. Ko ɗum waɗi haray eɗen ko moƴƴere jikku non kadi. Ko ɗum waɗi sowno ɗo hiɗen dolnora ɗin piiji ɗon, annitingol jamaa on, waɗugol ɗin moƴƴereeji on, Allah no hiwa ɓe boneeji araaji, Allah no ittana ɓe boneeji fewndiiɗi, haray kadi woni jokkere enɗan. Ko moƴƴere tawande na e on tigi tunde haaɗi. Haray en fof en jiɓaaki e jamaanu mo wuurɗen on, jarrabeeji no ɗuuɗi, ɓuri e nde nawnaare ɗo. Sen ndaari non Qur'aana on, Allah subhanahu wa ta'ala no yeeti en ton waɗooɓe moƴƴereeji ɓen, o newinana ɓe aduna on. E suuratuuji ɗi hunji ɗen, Allah daari, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra." Amma on neɗɗo okkuɗo, o woni dokko, o huli Allah kadi, o fawi hoore ɗon. E ngan no woodi heeferaaɓe goo, ɓe hulata Allah, kono ɓe okkay moƴƴa. Hara ko heeferaaɓe, kono si on huuwondirii, telen makka dokkal, a tawa ɓen no ɓurana julɓe okkude. Donc, non kono ɗo Allah o inni, amma on okkoowo, hara kadi ko huloowo Allah, wa saddaqa, o goongina, bil husna, moƴƴere nden, hara on non ko non, fa sanuyassiruhu, men newinanay mo, lil yusra, neweende nden. Kala ko o nangi wona e neweende. Ɗum no fira naatego aljanna, ɗum no fira fewndo ko aduna o satti ɗo, Allah newinane sabu ɗum, sabu ko wonɗa okkoowo on kon. Haray, inchallah, ko e sifa ɗi piiji ɗo tentiniɗe e balɗe 10 ɗo kadi, sen inni, Allah inni, "Fa sanuyassiruhu", ko pellet, men newinanay mo, lil yusra, neweende nden. Ɗum ko aduna e lahara. Ko ɗum waɗi du'aaji in, ko Allah wino ko moƴƴere aduna, moƴƴere lahara. Haray ko faayere sikkugo ko lahara tun. Donc, sen ndaari ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala, o seeraali. Himo yeeto en kala waɗɗo moƴƴere, o hetta e moƴƴere nden. O heɓa e moƴƴere. Allah ka Qur'aana, sowno sowno, ɓen moƴƴina ɓe. Ka Qur'aana, ndaaren, Allah no woodaali, "Wa kazalika", ko wano non, "najzi", men yoɓirta, "al muhsinina", ɓen moƴƴinɓe. Sen ndaari aaje ɓaawo ɗon, no en tawa ɓen non ko moƴƴere ɓe wanno. Allah sifi baraaji ɗi ɓe watta ɗin e aljanna o haa gayni, o inni ko non o yoɓirta ɓe. No goo Allah tentini. Ko waɗi non wala Allah o tentinay. Ko waɗi hannde heewi woɓɓe goo a wanna e moƴƴere, hara ko añuɓe ma, hara ko lorrooɓe ma. Kono est-ce que nden moƴƴere perday? Est-ce que ɗa waawi wonde ronkirde waɗde ɗum moƴƴere? Waɗa ronka waɗande siɗɗo ma moƴƴere. Fii himo añi ma, fii himo yelanaade ma bone. Est-ce que ɗo haana? Haana. Ko ya waɗan on tigi moƴƴere, hay si ko siɗɗo ma miijaniiɗo ma bone. Ko waɗi non Allah no daali e Qur'aana, en adda e hadisi ɗen. Kono ko Qur'aana tun Allah daali, "Fa inna Allaha", pellet Allah on, "la yudi'u", o yeeɓata, "ajral muhsinina", ɓen moƴƴinɓe, njoddi ɓen moƴƴinɓe. Ɗum ɗo ko Annabi Yuusuf. En anndi Annabi Yuusuf, baaba gooto makko, ɓe lorruno mo. Ɓe faalaa mo warde, ɓe uni mo ka woyndu. Ko Annabi Yuusuf yeetaano ɗo. Allah non daali, "Fa inna Allaha", no Allah, "la yudi'u", o yeeɓata, "ajra", njoddi ɓen, "al muhsinina", moƴƴinɓe. Awa hay siɓɓe ma añuɓe ɓen, tawa ɓe no duwana ma yurminde, danko ma, fawto ma, tawa ɓe no duwana moƴƴaade ma, hay ɓen so ɓe lorri ma, Allah no wini ya moƴƴe maɓɓe kamɓe. Allah kadi wi, "Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan." Yalla no woodi njoddi ko moƴƴi si wonaa moƴƴere. Kono jooni non, o aduna ɓittiiɗo ɗo, o aduna sonja, ka sonja won ɗo, ko tawata a sendirta ko nde giɗo e gaño. Ko tawata hino problème ji ara jaalo fof, moƴƴuɓe e bonɓe. Wano nde nawnare ɗo, moƴƴuɓe e bonɓe hinde maapini. Julɓe heeferaaɓe, juulirɗe fermaama, coociije fermaama, danseeji fermaama, fof, fof maapike. Nde nanngi fayɓe, nde nanngi mawɓe, alaa mo nde acci. Sifa ɗi bonneeji si ɗuuɗi, jama on no wasiye waɗugol moƴƴere. Kono non, ko fii honɗum yimɓe ko hattani ko yurmeende Allah nden. Allah non inni, yurmeende makko nden ko ɓuri ɓattaade ko homɓe, ko moƴƴinooɓe ɓen. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Yurmeende Allah nden pellet, hinde ɓatti ɓe moƴƴinayɓe. Donc, haray koye moƴƴin. Allah kadi, si ko ari, si hewtama ko aljanna, haray ɓuranooɓe moƴƴinɗo ɓen, e moƴƴinta ɓen na gootum. Allah ko daali Qur'ana, "Lillazina ahsanu al husna wa ziyada." Hino woodani ɓen moƴƴinɓe moƴƴere nde, yani aljanna on, wa ziyada, o ɓeydana ɓe, o ɓeydana ɓe kadi hara ɓen non ɓe yi'oy Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc, kala faalaɗo maleede ka aduna ɗo, o wonay dokko. O rento e reerugol. O rento e añanga. Allah daali, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna." Kala haraɗo nderraaki wonki mum kin, ko ɓen ɗon woni malaaɓe. Jooni fewnde ka ɗi nambaraji fewndi ɗo, ka jarrabuyeeji fewndi ɗo, imma ko leyɗeele yejoto, imma o galleeji sumata, imma ko sifa ɗi ñabbeeleeji, imma ko gereeji ko lorrata, ka lorraji fewndi, ɗen anndi leyɗeeleeji men kan, ka laamuuji bandi fewndi. Ɗum ɗo fof hara jamanu yamire waɗugol moƴƴere nden, okkugol ngol. Lawiiɗo waɗugol moƴƴere, wonde na dokkal jawdi tun faandi ɗen. Ko kala an ko tawta Allah newna ma ya waɗu moƴƴere few noon tuma waɗu. Ko ɓuri noon moƴƴere, waɗugol moƴƴere fof, ko moƴƴere nde watta tawata, hara ko Allah tun habbitorɗa joddi ndin. Hara habbaaki on tigi no a jaaraama. A habbaaki on tigi, a habbaaki ɗum, ko habbiɗa ko dullaneede. Maale hay so wi a jaaraama, na ɗum faandi ɗo, ko Allah faalɗa yo jarne. Donc, ɗen anndi ko waɗi haray si tenti ɗen ara ɗum ɗo. No ɓe moƴƴuɓe ɓe Allah manti, ɓe o inni o danday ɓe, ñande tawata bone no yiilaade. Ni? O inni no jeeya ko dandita ɓen ɗon, ɓen ɗon ɓe waɗa e moƴƴere haa gayna. So on tigi fuɗɗike ɓe jarnugo ɓe na, "Oye, min faalaka ya jarnu men, min faalaka yo men." Allah daali, ni? "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Ka Suratul Insani. Ɗen anndi Allah wi ɓen ɗon, "Wa yut'imuna at-ta'ama." Hiɓe ñammina ñaamete on, ala hubbi, on ñaamete mo ɓe yiɗɗon, miskinan, miskina ɓen, wa yatiman, al yatima ɓen, honnu wa asiran, e ɓen nangaaɓe e hare. Goɗɗo mo ari warugol ma, an ettoɗa ha nanga on ɗon. Hi, e geeru, ko gaño ma, mo faala ma warde. An heɓa feere nangol on, wona maccuɗo ma, kono hara okkora mo ñaamete mo yiɗɗa on. Andi on ɗon sa okkori mo, na fi o inni a jaarama. Ko arnoɗo wargol ma. Kono an ɓayi ko a julɗo, ko a moƴƴo, okkora mo ñaamete mo yiɗɗa. Allah inni, ɓen ɗon hay so ɓe inni ɓe jarnete, ko nun ko la nuridu minkum, min yiɗa e mon, jazaan joddi wala sukuran wona jarnete. Ɗo ko ayɓe ma ɓen tigi. Donc, hara ko on tigi waɗu moƴƴere nden. Jooni noon, ndaa no hadis mo Nabi sallam maaki. O hadis ɗo, miɗo faala e fof yen hunjo mo yewa mo, himo raɓɓiɗi moƴƴere on. Maana makko no tiiɗi, kono himo metti gollitirde. Nelaaɗo, en fof ɗo yiɗi sadaka, kono ko sadaka mo ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo maaki, "Afdalu sadaqati," ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji fof, ko as-sadaqatu, ko sadaka, ala zirrahim, mo waɗanta siɗɗo ma hiɓɓiɗo, kono hara ko mbo, hara ko alkashihi, añuɗo ma, suuranɗo ma ngayon ka nder ɓernde. Hara ko o faala o ko yiyata, aka perdata jawdi ma nin. Ko o faala o ko yiyata, aka heɓata kata. Siɗɗo ma hiɓɓiɗo ma, faalanaɗo ma bone. Subhanallah. Kono wona enen ko wiyeten, "O, min kay noon, fof heɓa e moƴƴirande nde sina on ɗon." Kanko duwaɗo la wallude on, duwaɗo la yurminde on, duwaɗo on teddinde on. Hara pellet, si mi jonnimo ɗo, ko mi taƴini ko ƴettu mbuɗi o yaha o geriran min. Andi wona wonɓe Occident ɓen, no jogii ɗin probléme ji. Wonde okkora ɓen tan no gasa ko ɗin ɓe gerira e ma. Wonde ara an a marɗo on ka kuuru Guinée. Hara Guinée, ka annduɗen ɗon. Hiɗa mari ɗa okkorde miskina koy, hara koye ɗon monani ma, koye ɗon piyata fay ma, ma koye ɗon lorra e ma. Enen tawi ma po ɗum. Sen heɓi sifa ɗin sadakaji watten waɗen ɗi. Ko ɗum nelal maaki, "Afdalu sadaqati." Ko ɓuri moƴƴude sadaka fof, ko as-sadaqatu, ko sadaka matta, ala zirrahim, e siɗɗo ma, jon en ɗan ma, kono hara ko alkashihi, añiɗo ma, mijaniɗo ma bone. Hara ko o suuɗa, mo suuɗa ma ngayon ka nder ɓernde. Sadakaji fof ko ɓuri moƴƴude ko on ɗon. Wiɗa no gasa on ɗon no yelanade ma ya perdu jawdi ma ndin. No gasa mo yelanade ma, ya a jaasu, ya a wirto. No gasa mo yelanade ma, yo ɓeygure ma nden lancu. No gasa ko siɗɗo ma hiɓɓiɗo, jogani suuɗanɗo ma ngayngu. Hara pellet, Allah hollima ɗon suuɗan ma ngayngu. An waɗana on ɗon moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, haray wattane yila, inchallah. Haray moƴƴereji ɓurɗi moƴƴuɗen ko ɗi moƴƴereji. Fii kala noon enen ɗin no sattani waɗugo. Fii kala en yiɗa nangol ɗin. Moƴƴere ɓurde moƴƴude ko ɗin ɗum. Ɗin munnu kadi en anndu. Ko ko wiyetee en moƴƴu fof, ko ɓurɗen, ko haanɗen moƴƴude e mum, ko siɓɓe men hiɓɓi ɓen. Tentinii e ɓen ɓe fawtiɗen. Ɓiɗɗo, neene, ɓeyngu, baaba. Hi, ɓeeɗo kono ko heewi woɓɓe e men, wallahi no moƴƴi ka yaasi. Wano min ɗo, ka juulirɗe yahay no gasa ko wiyete ko min ɓuri moƴƴude. Ka jokkere enɗan ko min, kono gasa fayɓe am ɓen, mi hokkortaa ɓe. Ɓeyngu am, mi hokkortaa mo. Neene am, mi hokkortaa ɓe. Baaben am, mi hokkortaa ɓe. No gasa baaba gooto ɓe am, mi hokkortaa ɓe. Musidɓe tedduɓe, hara fof no mantude lan. Ɗum ɗo ko faljere. Ko faljere njande. No gasa duuyi ɗon ko non. Sonnaajo ngan kadi. No gasa dendiraa makko ɓe fof no anndi ko dokko. Ɓe ka sere makko no anndi ko dokko. Kono moodi makko no ɗon. Paykoye makko no ɗon. Koyɗo mo soodanta koye fuy. Mo haɓɓiti yo moodibbo on waɗu. No gasa moodibbo on kadi okkorta mo fuy. Mo haɓɓiti yo waɗu fof. Kono si lanndama dendiraa makko ɓen e woɗɗuɓe ɓen, o waɗanta ɓe. Ko faljere njande non. Min seede lan moƴƴi ko ɓeyngu an ko yo anndu. Ɓiɓɓe am ɓen yo anndu. Nenan e baabe, ko non kadi wonɗo o wonɗo. Ko siɓɓe on ɗuɓen, hi, yo annditu ɓeeɗo. Siɓɓe hiɓuɓe ɓen. Ko dokkal fof ngal ɗo ɓuri moƴƴude. Ɓurɓe ɓattaade ɓen. Ɓen ɓe fawtiɗa. Ɓen ɓe landitortoɗa. Hi? Kono to yimɓe jalan en to, moƴƴuɗen hettiɓe ɓen. Itten ɓe sawteende. Hara mi itta sawteende kamaratiɓe am ɓen, eɓe mi gollitoto ɓen, eɓe mi janngirta ɓen. Kono ɓeyngu an no ɗo mo weddi. Paykoye an koye no ɗo koye suni. Hi? Neene an no maapi. Subhanallah. Kawtal ngal no maapi. Ɗum ɗo ko faljere njande. Wattanen yila musidɓe tedduɓe. Inchallah, haray ko halduɗen koye waajodir. Duhi ɓen ka suudu fuɗɗorte. Ka English ɓe nay, "Charity begins at home." Hi? Dokkal ka suudu fuɗɗorte. Fii kala lasli on na ɗum. Lasli na ɗum fandano. Ko fandano ko ya ekkinti yimɓe dokkal ka suudu. Kono yimɓe faami kañum ko ya moƴƴu ka suudu. Donc, haray wattanen yila. Ɗum ɗo en tentinay. Tentini worɓen e sonnaaɓen. Moƴƴo e on mo wonduɗa e mum. Moƴƴo e fayɓe ma ɓen. Tan mi habbitor fayɓe am e yenene maɓɓe waɗan ɓe. Tan mi habbitor, hi, yo goɗɗo goo waɗan ɓe goo. Ko min waɗanta mo. Ko non kay sonnaaɓen, inchallah. Haray ko non neene gooto ɓe am ɓen, baaba gooto ɓe am ɓen, siɓɓe, kaaw, bappa. Ɗo yo fof innu lan moƴƴi. Yo mi to moƴƴiro e hewta ɓeeɗo kamɓe kadi. Yo mi annditu ɗum ɗo. Ɗum ɗo no jeya kadi moƴƴereeji ko tawata moƴƴugol e yimɓe okkorgol ɓe. Si en ndeɗen maaya, si maaya nden ari ko ɗum ngattoɗe wulitaade. Ko wi'ugol Allah newnan mi okka, mi okkora. Ko ɗum ɗo. Si maaya nden arani en, ko attoɗe wulitaade, ko Allah artiran ka aduna ɗo. Hi, Allah newnanan ka. Yani, no haray ma yalta o. Wi'en malakul mawtu habbolan ɗo, mi waɗa sadaka. Hi? "Min qabli an ya'tiya ahadakumul mawtu, fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib." Ɗo yo maaya nden arre goɗɗo e mon, o inna joomi an nennanan seeɗa. Ko fiyon ɗum? Na fiyo mi darno étage. Na fiyo mi waɗu maquillage. Na fiyo mi heɓu diplôme. Ko honɗum mi wi'ɗa, mi torori Allah yo Allah newnan? Ko fiyon ɗum? Yo nennanan. Ko fa asaddaqa, fiyo mi waɗu sadaka. Hi? Wa akum mina salihina, mi jeeyi moƴƴuɓe. Donc holli, jooni noon fewndo ɗo, ɗe ñalaaɗe fewndi ɗo, kala ko waɗɗa ko dubulde e ɗum. Inchallah, en tentinay noon, na mbuuɗi tun. Yo watta ila e ɗi piiji, na mbuuɗi tun noon. Buy e men Allah okkora ɗum jawdi buy no kasa. Ma woɓɓe goo, na ɗum haton jini. Buy, wallahi woɓɓe no mara ɗo ko ñaama ko surra, kono ko ɓe haton jini, ko nango konngol moƴƴoro. Ko ɓe haton jini, ko heɓugol lantotoɓe kono ɓe fewndori. Mo bee no woodi ko haton jini, annde ɗum noon kadi inchallah. Haray, waɗen sadaka on, ɗo yo maaya nden aru. Yen anndu kadi, ko ɓuri moƴƴude fof, ko yen waɗu sadaka fewndo ka wawɗen ɗo. Har na mi accami baransa a machine ji. Min no naɓane yayan en ɗo, ɓe meeɗa nelude. Naɓane kawan en to, ɓe meeɗa waɗande. Mi watta yila dey. Ko fewndo ka mi selli mi waawi ɗon. Fewndo ka bilji ɗin ardondiraninmi ɗon. Hara lan selli, lan waawi. Lan jogii facteur ji yoɓeteeɗi lan tan. Lan didi étage. Ko fewndo on tuma na min, ɗum no satti. Si miskino ari, kaw fewndo ɗum no satti. Fii lan didi étage. Sonna jango min nayi habboɗen taw. Arena ɗe nangi étage. Sonna jango. Pay ko e habbe, pay ko e habbo e taw. Jooni noon si mi nawni mi waali ke, ko mi faala o mina ƴettoyeɗa. Subhanallah. Kaka on tigi selli waawi ɗon, ka mi faalaka wonde waasiɗo ɗon, ko on tuma. Na noon mi wolu ɗon. Ko nelaaɗo landa ɗon. Ɓe inni ene nelaaɗo. Sadaka fof ko mo ɓuri moƴƴude. Ayyu sadaqati a'zamu ajran. Sadaka fof ko mo ɓurta heɓude baraji. Nelaaɗo maaki, anta saddaqa, ko nde watta sadaka, wa anta no an sahihun, hiɗa selli ken, sahihun, hiɗa rereɗi. Hiɗa faala buy. Hi? Takhshal faqra, a faalaka wasiɗo nde ñande. Wa ta'malul ghina, hiɗa faala hettade nde ñande. A tañini hettade. Hi? Ɓe inni sadaka ɓurowo heɓude baraji on ko ɗo. Ko ñande tawata hiɗa selli ken, hiɗa faala ɓeydanede. Na ñande si a nawni, docteur jon inni a maayay woni. Na si a nawyi, a hala haaju jawdi, na nden ñande. Ko ñande tawata pellet, hiɗa hatonjini. Pellet, ɗa faala saɗɗude, hiɗa faala haarude, ɗa faala nanandede, ɗa faala yiɗede. Ko nden ñande. Na ñande tawata ko hunde wotere hilinɗa. Ñande tawi ko hunde wotere hilinɗa, nden ñande sa waɗi sadaka, haray baraji makko ɗin janɗa. Hi? Ko kaka didduɗa étage ɗon. Ka tawata hiɗa jogii programme ɗi lannata, ko nden ñande. An sonnaajo on annditu ɗum, an du hiɗon annditu ɗum nden ñande. Hi? Ɓeyni ko sadaka mo watta hiɗa selli ken, hiɗa reere ɗi, ɗa faala jawdi. Ko hatti kat, hara ɗa huli waasiɗugol nden ñande, ɗa fuɗɗi étage o gasaali. Ɗa fuɗɗi yago ka suudu, ɗa faala julle salon. Ɗa faala mariage no fewndi, ɗa faala robu keso. Nden ñande, waɗugo sadaka. Hara ɗa faala wonde, a faala ka waasiɗde. Ɗa udditi business, ɗa faala yo o marsu, hara ko nden ñande. Hi, business on, ɗa hatonjini e sarsugol mo haa o heewa. Ko nden ñande, nden ñande sa waɗi sadaka, ko on sadaka ɗon ɓuri mawnde. Ndaara e Nelaaɗo haɗa Allah ɓenni, "Wala tumhil", wata nennu, wata sata waɗugol sadaka on. "Hatta iza balagatil hulqumu", haa si tawi mayde no hewti ka law ko ƴere. Nden ñande on, ta nennu sadaka on, haa waaloɗa ɓeynna a maayay, fof julɓe. Yiɓɓe heeferaaɓe inna, "Ɗon anndi kaari, kaari fewnike nokku goo, ndaaroye mo dey." Si ari haa fewnike nden ñande, docteur wi'i jonniti, an tigi tigi a watti wasiyaade. Nden ñande ɗon Nelaaɗo ni wota habba nden ñande, par ce que nden ñande si ari inna on no, qulta wi'a, "Li fulanin kaza, jonnane lan kaari ɗum ɗo. Li fulanin kaza, jonnane lan ɗum ɗo. Yayan en ɗo, kawtalal ngal ɗo, mawɓe ɓen ka juulirde ɗum ɗo. Hi? Naɓe ɗum ɗo ka juulirde." Nelaaɗo ni ta waɗ ɗum. Ta waɗ ɗum. Few. O hadis ɗo ko selluɗo. Wattane yila. Hara e sadaka fof ko ɓuri moƴƴude ko tawata. Ɗen tori Allah subhanahu yo Allah newnan en wongol okkooɓe fewndo ko wawɗen ɗon. Yo Allah newnan en wonde okkooɓe haray ayɓe men ɓen okkayɓe. Siɓɓe men añɓe en ɓen, ɓe fellitoɗen hino añen ɓen. Ɗum ɗo noon, wallahi ko hunde sattude. Ko nden tori Allah subhanahu, yo Allah newnan en ɗo, yo waɗ en dokkooɓe. Ko ɗum no jeeya ko duwaaji Nelaaɗo ɓe waɗano. Allah newnana lan goonga, wowlugo goonga, sila welti, sila muni. Allah newnana lan okkorgol, sila mari e sila waasiɗe. Allah newnana nunɗugol, sila moni e sila welti. Ɗum ko du'a Nelaaɗo. Hi? Allah newnana hulugol ma, gundo e kene. Du'a mo Nelaaɗo du'a tono. Ɗi konnguɗi ɗo nayi. Newnana wowlugol goonga, sila welti o, sila moni o. Newnana nunɗugol, sila wolti o, sila moni o. Newnana okkugol, sila mari o, sila waasiɗi o. Musidɓe tedduɓe, haray wattani ila, inchallah, annditen dokkal ngal, ɓe añuɓe en. Tentini enen wonɓe Occident ɓen. So wono minen yimɓe no wulito, "Ah, kamen to a wattana yila. A okkay ɓe lorre." Gasi, yo ɓe waɗu. Si mi fellita, o ƴetta e finkarde, o fella mi ɗon e ɗon. Mi okkay mo tun, sila mari feere. Hi? Yen en kadi, ko ɓuri moƴƴude e dokkal fof, ko ko marɗa feere ko. Si ko mi marɗo mbuuɗi, ta mi arɗo min no mi du'anto yimɓe no moƴƴi. Yo mi waɗan ɓe du'a on, kono mi waɗa dollar on kadi. Si ko mi marɗo mbuuɗi. Si ko mi jooma gandal, yo mi okkor ɓe mbuuɗi ɗin, kono mi walla ɓe heɓa gandal ngal. Si ko mi docteur jo, mi walla jama on ndikka. Ko mi mari kon, ko ɗum Allah, ko ɗum, ko ngal dokkal ɗo ɓuri moƴƴude. Par ce que yimɓe ko ɗum habbori mi. Si ko mi marɗo relation ji, yo mi wallu jama on ɓe heɓa ɗi relation ji nafa ɓe. Ta goɗɗo aro lan faala yo ɗo tan ka lan ɗon, lan andire lan ɗon, mina, "Ƴetti ɗo 5000 ɗo yaha." On nden ñande na ɗum hatonjini. No gasa mo jogii problème terrain makko no jaɓa, no gasa mo jogii problème mo duwa yawde court. Hara nden ñande ko mo faala yidde e lan ɗon ma ministre o. Yo mi wallu mo yiida e on ɗon, ɓay ko ɗum Allah newnani mi. Ko ko mi mari kon, ko okkugol non ɓuri moƴƴude. Kono lan mari jawdi, ara ɗo min, "Accu mi janna, mi accu mi janne o hadis ɗo, o du'a ɗo. Sa jangi o du'a ɗo, musidɓe tedduɓe, ko no moƴƴi koy." Kono na ɗum ɗon. Si lan mari jawdi, mi okku jawdi an ni. Si lan mari gandal, mi okku. Ɗum ɗa min kay mi waɗay. Kono ko ɗum ɗa mi ɓura habborede. Kono seede, kono woni dalil men, ko Qur'an, aya Qur'an. Allah daali, "Wabtaghi, tabbir, fima ataka Allahu." Kon ko Allah okkuma an, ad-dara al-akhirata, galle lahara ɗen. Si lan faala natode aljanna, ko ko Allah okki mi on, ko ɗum mi ɗaɓɓita aljanna o. Na ko mi jogaaki ko. Mi annda si jama on faami. An marɗo jawdi ndin, an ɗaɓɓir non aljanna on. An marɗo gandal ngal, ɗaɓɓir non aljanna on. An wawɗo haala kan, ɗaɓɓir non aljanna on. Kono hannde yimɓe no junita muraɗ ɗin. Faljere njande. Yimɓe ɓen hannde, wallahi, a yaha e goɗɗo mo jogii jawdi, o nanga ma e du'anagol. Hannde on to du'a heɓoto. Yaha ka juulirde ɗa faala, ɗa maapi, ɓe ɗaɓɓana ma goɗɗum ko hara an na ɗum addunu ma ɗon. Ɗum ko faljere njande. Mo bee men yo anndu ko Allah okki ko, yo ɗaɓɓir ɗon aljanna. Hara inchallah, jogiiɓe relation ɓen, yo wallu jamaa on, hollitira ɓe huntanooɓe haajuuji ɓen. Wonde wano min ara ɗo, ɗa anndi lan anndi no cuuɗi heɓorta. Min na mi annda. Mi ƴetta mi okke ɗo. Hara ko ara lan ɗo ma walde fii suudu. Ko ɗum ɗon hatno. Mo bee ko hatonjini kon, yo mi wallir mo ɗum, sikka ɗum ɗon mi mari. Ko ɓuri on kon, jamaa on si moltike ɓe ari ɓe tawi ma, hara ɓe tañi ɗa gayna huunde ko. Si a gaynta e to haa ɗaɓɓana ɓe. Kono ɗum ɗo ko aaya Qur'aana, Allah inni, "Wabtaghi, ɗaɓɓir, ma, fima ataka Allah, kon ko Allah okku ma ɗon, ad-dara al-akhirata." An ɗaɓɓir ɗum aljanna o. Ta accu ɗum ɗon ɗaɓɓira aljanna goɗɗum ngo. Kono hee, wallahi yo Allah yurmi en. Yo Allah yurmi en, yo Allah waɗu en nafooɓe, nafindireeɓe. No jeyaa e mum kadi, okka fewna ka waasiɗuɗaa ɗon kadi. Ɗum ɗo hara ɗa hatonjini tampi hangati njandi. Fewna o corona ɗo. En anndaa o corona ɗo si gasi si yimɓe fuɗɗoto gollo. En anndaa ko nota fewndo ɗo. Anndi tu wonɓe Afrique ɓen. Ko Allah jogii. Fii kala ɗa ka cuuɗo alaa gollude. Anndi tu kawtal ngal. Ɗe no woɗɗo buy ɓe wonduno ɗen. Sellunooɓe ken. Wallahi hannde ɓe nawni waali. Hara moodibbo ma no wondi e fayɓe. Ma debbo on jukkino. Fii kala ka satti ɗo ken, ken, ken. Waɗugol fewndo ɗo ɓuri moƴƴude. Honto dalil on? Nelaaɗo sallam ɓe maaki, ko ɓurta teddinoyde balance, ko on mo 1 dollar mum atti 1000 dollars. Yaani kanko 2 dollars o marno. Ɓeyna fii sabilillah o yaltina 1 dollar on o jonna. E goɗɗo no marno 1000 dollars o yaltina 500 o jonna. Aninaaɓe gootum. Ɓe inni, "Sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirham." Dirhamuru, dollar gooto attike 1100 dollars. Kono woni, parce que kanko 1 dollar on tun o marno. O yaltini, o jokki on no. O waɗa noon no marno 1000 dollars, o okki 100 dollars. Haray, musidɓe, tawi ɗayno hoore men. Wattanila, ko hadis selɗo ken. Ɓe inni 1 dollar attike 100 dollars. Haray min ko yor ko mari kon. Yor ko mari ɗon, yo mi feccu ɗon. Ko ɗum Nelaaɗo toroto Allah okka, waɗan okkowo. Si miɗo mari o, si miɗo waasidi, ko yor ko mo ɓe okku ko mari kon. Ko ɗum fof ɓe ina, mo ɓe si okki no ko mari kon, haray guddo ala. Aya Qur'an kadi, ɗum ɗo ko hadis selɗo ni. Aya Qur'an ala daali, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa." Hiɓe ɓurna hettiɓe hoore maɓɓe, hay si ko kamɓe ɓuri hatonjinde. Hay so tawi ko min ɓuri hatonjinde, mi fuɗɗo ɗo ŋatugol bireedi o, tummi hayno debbo no wonde pay e koye ɓe alaa ko ɓe ñaama. Lan weela, mi ƴetta mi jonna. Parce que debbo o pay e koye o mijite ɓe ɗo fof. No gasa min tun si mi yeeɗa goɗɗo okkoran, kono ɓen ɗon tato, yo mi ƴetti mi jonna ɓe. Ara inchallah, ko aya Qur'ana e hadis. Hara ko ɓuri moƴƴi kadi okkugol, ko fewno ko basa nga won ɗon. Donc, ɗum ɗo kadi, ɗen tentina noon ka balle. Wonde buy e men alaa ko okka, kono miɗo mari sabu. No gasa ko mi imaamu ka juulirde, no gasa ko mi chef quartier, yo mi wallu yimɓe haajuji maɓɓe no hunto. Woɓɓe no mari, kono ɓe alaa ko walla ɗum few. Ɓe alaa ko anndina ɓe laawi ɗin. Wano ɗe leyɗele ɗe wonɗen ɗo, no jeyaa e ko lorri en enen, en anndaa laawi ɗin e situation. Buy no anndi no hucci ɗo no jokkani yooji mum, haaju mum. Buy si yehi ɗo ka marsata, anndi yarno marché ɗo sa e perdi. Buy si e ɓiɗo agency a golle heɓoto. Hara agency o yoɓa e moƴƴa ɓe yetta ko yimɓe. Hara yo woɓɓe goo yaafo, inchallah, wonɓe taw ɓe na gaa ɓe woni, haray mi wolay fii menen wonɓe gaa men faa moƴƴa. Buy, yehi ɗo agency o ka wallata goɗɗo heɓa golle moƴƴe. Ɓe fankana e hoore maɓɓe, ɓe addata ɗo siɗɗo maɓɓe. Buy heɓa ka cuuɗi heɓoto, hoyɗi ɓe yetta ko yimɓe. Buy heɓa ka marchandise heɓoto, ɓe wolata. Subhanallah. He, ɗum ɗo ko faljere. Na mbuuɗi ma ɗin, ƴettu naɓa on tigi. So heɓoyi awa, so ɓe Allah ni, an a waɗi ko waɗa kon. Kono buy, wallahi ɓe jotto ɗon ɓe fanga. Ko ñande perdi ari woɓɓe, ne arno marsude. Ma ɓe ne ndaara ari woni kaari, no heɓere nokkel kaari. Ɓay tun, jooni kalike. Yo Allah yurmi en. Ɗum ɗo ko seede kadi, Nelaaɗo sallam, ñande goo, leñol wiyetengol Mudar, ɓe ari hiɓe tampi haa feƴƴiti. Nelaaɗo yiiɓe tun seytini, moni ko ɓe tampi kon. Ɓitti. Ɓe ƴawi ɓe inni, ko mbo okkata? Hi? 1 dollar, 2 dollars, jama okkiri non, non, non. Ha? Nelaaɗo inni, hombo okkata feccere tamarore? Peccum. Yimɓe okki. Yimɓe no okki haa ɗuuɗi. Nelaaɗo, ko mbo e ɓurna weltanaade? Ko attinooɗo fuɗɗaade on. Ɓe inni kala e mum sunnuɗo sunna keso, o heɓay baraaji ko golliri kon e baraaji ɗo. An kay jeeyo e atteteeɓe ɓen. Ta habba ndaara e anndi yimɓe ɓen, taw on tigi woni njofu ɗum, accu haa yimɓe ɓen okka. Si innama fii juulde, an ko say fof okki wo so okka. Si innama fii woyndu, ko say okki wo, si fof okki wo okka. An kadi wonde, woni njofoojo on. Accu yimɓe ɓen ɗayne, telen ma fii Allah on kadi wonde. Kono ta habbo ko say yimɓe wo waɗi moƴƴere wo waɗa. Si ko business ko an atto essayde, si ko suudu ko an atto yahude. Aɗa ini hoore ma. Piiji goo yonti woni jofoojo kañum kadi. Yo wallu, yo eto. Inchallah, ɗiɗo fof, haray, ɗiɗo fof, na fof Allah newnanta. No woodi min, no gasa min mi alaa relation. No gasa mi alaa jawdi. No gasa mi alaa gandal. Est-ce que Allah no ɗalinmi? Haray moƴƴere nden Allah ɗalaa lan. Si tawi mi alaa anndo fof, min kadi yo mi jogo bone an on. Ɗum ko sadaka. Sadaka ɓurɗo moƴƴude e no jeyaa e ɗi piiji ɗo. Hara mi ño'ataa yimɓe, mi aybintaa ɓe, mi haɗataa moƴƴere yawre maɓɓe. Ɗum ɗo kay ko sadaka. Nelaaɗo sallam no waaki, ko hombo woni julɗo? Al muslimu, ko woni julɗo, man salima al muslimuna min lisani wa yadi. Ko woni julɗo, ko on mo julɓe hisi sengo makko, ɗengal makko ngal. O yennataa ɓe, o aybintaa ɓe, o ño'ataa ɓe e juuɗe makko ɗen. Kono he, hannde koye ala hoy ɗo, koye no lorri. Wallahi koye no lorri. No miɗo jooɗo tun pocco, pocco, pocco. Miɗo woola ko ala e laawol am, miɗo teksana yimɓe, miɗo jonana yimɓe problème ji yimɓe. Ayi kaari ko heɓi, ayi kaari ko waɗi, ayi hara ko ellaaji. Jamais hilan goɗɗo no heɓa moƴƴere, mi yiya to hetti ɓe. Min ndaari kaari heɓi nde moƴƴere ɗo. Du'ane mo, yo Allah tabintinan mo, yo Allah ñiiɓinan mo. Ko si o heɓi tana tun, ma si o heɓi wirtare, mi egginana ɗum yimɓe, mi jonna yimɓe, subhanallah. Awa bete, yo mi fanku. Ko njala e men ɗo huccata torono Allah, yerjiɓe Allah, Allah kaari no jogii sonja, ittan mo. Allah kaali fokkiti wirta ko Allah surru mo. Kombe men woni wadde ɗum. Kono wallahi no yurmi. Donc, si mi jogitinoke bone e ji an ndin tun, ɗengal an ngal, e juuɗe an ɗen, lanni, ɗum ɗo ko sadaka ɓurɗo e mawnde, ɓay min hara mi alaa. Kono jama on, wallahi no yurmi. Haray ko faalɗen antinde jama on kadi. Ɗiɗi wolɗen ɗo, na ɗiɗo tun. Dambuɗe no ɗuuɗi, mo ɓe ko Allah newinani ɗum. Yo on tikken kadi woni jogiɗo, o ndaara ko ɗum Allah newinani mo, waɗa ɗum ɗon. Ko ɗum woni neɗɗo jogiɗo. Ko woni neɗɗo jogiɗo. An kay miijito. Kono ndaara e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Exemple mo wonɗen e sakkitore ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo ɓe yawno telen ko hare ma goɗɗum ngo. Fewndi ñaamgol. Sahabaaɓe gon ɗon. Sahabaajo goo hirsi baali ngi. Goɗɗo goo hutti ngi. Goɗɗo goo inni defay ngi. Ɓe buy, mo ɓe ƴetti golle ɗen, Nelaaɗo toole. Mo ɓe suɓi golle goo. Nelaaɗo inni kañum kay teenoya leɗɗe ɗen. Ɓe inni, "Oy, an Nelaaɗo, an a waɗi ɗum ɗo, an a waɗi ɗum ɗo, min kay ma mi waɗa goɗɗum." Mi yi'ay, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inna ɓe teenoya leɗɗe ɗen. Kono min mi ara ka juulirde, mi ronka e fuy ko mi golla, ko yo yimɓe ñaamu, ko ɓe ɓanna mi ñaama, mi jooɗo mi abbo ɗo ko ɓe pottina, fii ko mi ustaas, fii ko mi imaamu, fii ko mi ceerno. Subhanallah. Ma mi go ara ɗo e denna bo e peera, fof no uggini e golle, min ko mi jooɗo mi hohoronno, mi waɗa ni. Mi ronka heɓugol wongol ƴoƴuɗo, haa mi heɓa no mi heɓira ɗon baraaji. Pellet si o geɓe nun, wallahi mi ƴoƴani haa mi heɓa no mi landira, no mi hettira ton geɓal am. Mina ɗum ko yawre yonnane, ɗum ko monene, mi yaayira on, mi bappira on. Mi karamokoojo on. Ɗen ƴoƴani haa no hettirten geɓe men ɗen. Kono en ƴoƴana ko no heɓirten baraaji. Ko mi ara min, fof suɓaama. Ɓe suɓi ko defetee kon fof. Ma ɓe suɓi, yawɓe fii innde babo nde yehi, mi jooɗo ɗon mi fanka. Mi ronka woncitugol si gaynaama, mi ronka ɓannangol yimɓe. Yo on tigi ƴoƴu, yo heɓu ƴoyreeji goo. Ɓay pellet si o geɓal am mi lantoto ngal. Donc haray nde ɗe woola fii ɗi piiji, yo jama on kañ kadi, yo ɓe heɓu feere. Jooni noon, inchallah, ko ɓuri moƴƴude fof, ko hollugol yimɓe moƴƴere. Moƴƴere no weɓira laahara maɓɓe on. Enen ɗo fof ɗen gayna ɗum. Enen ɗo fof. No jeyaa e mum saakitogol yewtereeji selluɗi ɗin. No jeyaa e mum yeetagol yimɓe ko ɓe janngoya. No jeyaa e mum waajagol ɓe bonneeji goo ɓe accu. Mo bee men no woodi nananoowo ɗum. Enen ɗo fof. Si tawii mo ko ɓe nanataama, pay koy, fottu ko hiwroɗaa koy haa moƴƴa. Si pay ko no yuppi tumban, inna ɓantu tumban baaba. A ɓantu tumban neene. Towni tumban. Si juulgo yoni, inna may juulen. Pay koy. Wonde pay koy, wallahi, hay si ɓe waɗaali, ɓe annditay. Wallahi. Kono hannde jama on, mi ronka annde ko nangi en. Pay ko jana nun, wallahi, si a ari a hiwri ko, "Ha, baaba, ko on woni baaba ma, ko on woni neene ma?" Moodi, a jaaraama, he, la weltani mo. Wakkilo moƴƴana nan, moƴƴa neene ma, baaba ma nan, janngo moƴƴa nan. Towni tumban ɗo. Jiwo kan kadi, jiwo, en mbaɗa kelɗi, a jaaraama, manta ma moƴƴa. Hara ta yejjiti garne fii yeeso non, ɗiɗo fof ɓe annditay, billahi. Wonde kadi ko ɗum ɗo ɓe annditirta, ko ɗum ɗo wonande siɓɓe, ɓe annditay ɗum ɗo si ɓe ñandi ñande ko. Ɓe mantana ma ɗum ɗo. Yettoɓe, sa nani mo yenna, tentini en ɗe leyɗe ɗo, pay ko kala ko ɓe woli ɓe yennay. Ara moola ma moƴƴa, inna baaba ta wol ɗin konngu ta yennu nan, wowlir ni. Hay so inni yo owoye, ɗum aroye mara to ga. Tawi ronku enen kadi wongol nafooɓe, tawi ronku wongol battinooɓe yimɓe. Ko noon ɗen anndi ko bayana watta, ɗen anndi ko jokkere en ɗan watta, ɗen anndi holle yimɓe ɗi ɗo piiji enen kadi. Ɗe balɗe 10 ɗo, tawi ronku anndintingol goɗɗo kañum en kadi. Mo yiɗa ono jogii WhatsApp groupe ji fewndo ɗo. Min miɗo watta eɗo mi annda ko honno fotta. Mi annda no ɗi fotta koy. Ɓay tun jooni min mi heɓay tan majji, awa mi waɗi toon hadis. Yo mi ndaara ɗon hadis daɓɓo. Ko anndinta yimɓe en fii horgol ɗe balɗe ɗo. Ma awa anndingol yimɓe tun, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Wallahi si gootogol tun ɗo mi annda baraji jelu mi heɓata. Kono si 31 fewndike, mi antina yimɓe. Si anniversaire goɗɗo fewndike, mi antina ɓe. Hi? Poisson d'avril, ma poison d'avril, ɓe nganndi cona cana, mi antina yimɓe. Si musique keso yalti, mi antina yimɓe. Yo Allah, subhanallah, yo Allah dandu en. Si ballore no tappeede, mi antina yimɓe. Ɗiɗo piiji tafeeji fof miɗo annditinde yimɓe. Mi ronka annditinde ɓe. He ko mi annditinde ko, hay si mi gollitirta kadi, hette moƴƴa. Banndiraawo fii a tiggaaki, ɗum haɗataama anndingol rewɓe ma, rewɓe ɗimmo ma ɓen. Fii ɗum ɗo. Parce que wonde seytaane ɗayna en inna, ah, min mi tiggaaki, ko ɗum waajanto yimɓe, o woye, waajo ɓe. Allah no muuya ɓe goltira heɓa baraji. Allah no muuya ɓe goltira, haa an kadi ɓe watta ma waajaade. Ma an tigi hersa ɓe. Haa ñande goo inna ndaara la waajaade ɓe ɗo. Ko noon kadi sukaaɓe ɓe. Kala no wattoriɗa, annditi yimɓe ɓe juulu, annditi yimɓe ɓe hooru, hay si alaa juulde few noon tuma. Musidɓe tedduɓe, tan mo yawito moƴƴere, wonen saakitooɓe ko moƴƴi kon, ombooɓe ko boni kon. Accu ɗon seytaane aray, cuuɗinane. Woɓɓe goo hay mettinante ɓe nokku, poro ko an waajotoo lan gasi. An waɗ tun anniye laaɓuɗo. Inchallah, hara en dara ɗon no gasa yewtere nden juuti. Ɗe balɗe 10 sakkotorno eɗen toro Allah so yo Allah wawnu en golgol ko moƴƴi e majje. Yo Allah wawnu en accugol boneeji ɗin, sa e wo, sa e hara na o sa e ɗo ɗum. Ɗen tori Allah so Allah, siɓɓe men feƴƴi men fof, yo Allah so Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Enen wuuruɓen, yo Allah so Allah junnu ngurndan men ɗan. Yo moƴƴin battane men ɗen. Ɗen toro Allah so Allah ko eɗe woola sowno o sowno. Kala tawɓe no aani hino maapi, yo Allah ittan ɓe annde nden e maapunde. Kala tawɓe hino ooñi e jamaa men on, maale si ko enen ɗo ooñi, yo Allah artir en kala o, yo Allah tabintin en. Tawɓe no feeɓe, yo Allah ñiiɓu ɓe. Ɗen toro Allah so Allah, yo Allah ɓantu en aduna e lahara. Ɗen toro so Allah, yo Allah surru en. Yo Allah dandu e wirtere. Ɗen toro Allah so Allah, yo Allah dandu en baasal tampinal ngal. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydu gomɗinal men ngal. Yo Allah ɓeydu yananane men ɗen. Ɗen toro Allah so Allah, yo Allah okku en moƴƴere kala ko ɓe to e aduna ɗo. Yo Allah dandu en bone wonɗo aduna ɗo. Ɗen toro so Allah, yo Allah naadu en aljanna firdaws towɗo on. Ɗen toro so Allah, yo Allah hollindire ni ko aljanna. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala, haray yo newnan en waɗen dewe ɗen. Ɗen toro Allah so Allah dandu en bone seytaane. Yo Allah dandu en bone pittaali men. Yo Allah dandu en bone ayɓe e haasotooɓe. Ɗen tori Allah so Allah reenu jamaa men on fof. Ɗen tori Allah so Allah moƴƴin en fof kala leyɗeele ko wonɗen e nder aduna on. Mo bee yo Allah moƴƴin ɗon. Yo Allah ittu boneeji ɗo, yo Allah ɗo waɗ ɗum moƴƴereeji ɗum, hara en darat ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.